E banndiraaɓe tedduɓe, caggal calminaali ko yettude Allah subhanahu wa taala tedduɗo tawɗo. Allah joomiraaɗo mo pittaali men e arsukaaji meɗen ngoni e tamande mum. Kanko wiyetee jiɗo waɗa, baɗoowo laato, mo alaa ko woɗɗi wirnii ɗum, mo alaa ko ɓatti suuɗii ɗum. Gonɗo e nokku fof, jiyoowo huunde kala. Ɓattitiiɗo on jaɓɗo jamirooje makko, goɗɗuɗo gooriiɗo goɗɗitiiɗo on caliiɗo jamirooje makko. Mi salminii mon, onon ɓiɓɓe mbiimi wonki renndo, ɓiɓɓe Afrik, haalooɓe haa e nanooɓe mbiimi, e kala to ngonɗon, e no ngonirɗon, e ko ngonɗon e dow mum. Mboɗo yetta moni kala innde mum e yettoode muɗum. Sikki alaa, banndiraaɓe tedduɓe, eɗen keewi wiyde won ko wonaa ko men, kala ko wonaa ko men, fotaani woppinde men ko men. No njiɗɗen ardirde e haala ka nii, won ko wonaa ko men. Wonaa ko wonaa ko men fof noon woni ko wonaa ko men, kono wata ko wonaa ko men kon woppitin men ko men. Tuma nde ko wonaa ko men woppitini men ko men, nden caɗeele ɓuri saraade e nder renndooji meɗen, e nder oɗo jamaanu hannde mo ngonɗen. Ko njiɗɗen wiide tan, banndiraaɓe tedduɓe, so tawii sa gorko, walla sa debbo, walla sa suka, sa mawɗo, baawɗo fof yo hul hakke, reeno hakke. Nde wonnoo hakke fadata laakara. Hakke yoɓata ko ɗo e nder oɗo aduna, tawa aɗa futtini gite maaɗa aɗa ndaara. Mi hokka on heen yeru. Meeɗi waɗde saanga e saangaaji, ñalɗe e ñalaaɗe. Ñalɗi ɗi ene njiiloo, sahaaji ɗi ene ngara, fof de woni ko e junngo Joomiraaɗo subhanahu wa taala teddotooɗo. Mo keewɗen wiide kala sahaa hokka jaare, haɗa jaare, sellina jaare, ñawna jaare, wuurna jaare, wara jaare, waɗoowo ko wela, waɗira no welira, waɗa nde wela, waɗa no mo wela. So tawii a welaaka weleede makko nde, o itta weleede ma nde, weleede makko nde heddoo kanko Rabbu samawati wal ardi, woni jeyɗo asmaanu ɗi jeeɗiɗi e leyɗe ɗe jeeɗiɗi. Woni sagataaɓe ɗiɗo jiiduɓe yumma e baaba. Eɓe nguuri nguurndam ɓinngu yummaagu. Nde wonnoo haalooɓe ko nafata e Pulaar mbii, ɓinngu yumma ko coggu Allah, ɗo nguurtiigu woodaani. Mawniraaɗo o, Allah waɗi jam, ene liggoo. E nder liggey he, Joomiraaɗo udditani mo heen arsuku makko, yaaññini mo heen. O resi debbo. Debbo ene moƴƴi kattude moƴƴere. Nde wonnoo, banndiraaɓe tedduɓe, debbo moƴƴo ko aljanna aduna. So tawii Allah newniima debbo moƴƴo, aduna ma feewi, laakara ma feewi. E so wonnoo way kadi banndam, anndude neɗɗo ko yeɗaa ko, ko ɗum tan woni ko dañata. Kanko oɗo debbo mo moƴƴi moƴƴere, moƴƴere nde ene diwti. Allah waɗi ɓe dañji ɓiɗɗo gorko gooto. Ɓiɗɗo o, Allah wuurni ɗum haa dañi duuɓi 4, fawi tan ko lebbi seeɗa. Gorko o e debbo o e ɓiɗɗo ene njooɗii subaka Allah gooto. Aɓe njewta. Tan ɗo ɓe njewtata ɗo, ɓe tinaani e maatani tan haa gorko leltini hoore. To leltini hoore ɗo, debbo o noddi mo, o nootaaki. Debbo o dillini mo, o dillaani. Debbo o fewi e makko, memi junngo, junngo ngo telliti, memi hoore, hoore nde lefƴiti, o anndi wonde gasi. O anndi ko ɗo Joomiraaɗo dottunoo, ko ɗo haannata, ko ɗo haanni. Pele ngasi, ñaamɗe kuuɓi haa laaɓi haa wiicar. Ko ɗoon tan gorko o maayi, hoddirooji Allah subhanahu wa taala tedduɗo. Ko ɗoon Joomiraaɗo neli baaba Jaraa'iilu yo soortu wonki gorko o. Gorko o sanki. Nden gorko o sankiima, cukalel ngel ene darii, anndaa ko kewi, ko suka tokooso. Yummiraaɗo o waɗi feere, woni debbo cankoraaɗo o waɗi feere, o nelani miñum joom galle makko o, o tintini ɗum. On ari. Gorko fewnaama haa feewi, nawoyaama galle muɗum cakkitto walla galle muɗum battan. Ummiima e nokku mum, leliima e ngaska mum, natti gasi haa laaɓi haa wiicar. Debbo jooɗiima, hesniima haa yalti kesngu mum. Miñiraaɗo o ari, wi joom suudu mawnum o, o wi, "Aɗa anndi kaari, ko minen njiidi yumma e baaba. Won ko Allah luɓornoo mo." O wi, "No woodi wallahi." O wi, "Ko oɗo woni ɓiyiiko. Ɓiyiiko oɗo noon mo acci ko ɓiyam, ko alyatim. Ko min wonnoo kanko, ko kanko wonnoo min. Njimmi noon, ngam paama oɗo alaa baaba goɗɗo so wonaa miin. Jawdi ndi mawnam acci ndi, tottam ndi, mi liggo, mi liggoroo ndi. So Allah haaji, inchallah, mi bonnataa heen e hooram, mi bonnataa heen e ma, mi bonnataa heen e ɓiyam oɗo. Debbo wi, ella alaa. On sahaa mawniraaɗo ene jogii boowe ɗiɗi galleeji ɗi mahaaka. Ene acci jawdi leliindi, woni kaalis. Kan saanga bankeeji hay so ne ngoodi, wayaani no hannde ni. Debbo o naati suudu, yaltini kaalis o fof no fotiri no, hay mbuuɗu ittaani heen. Totti mo kanko miñum joom galle makko. O wi jawdi ndi nani. Boowe ɗe noon, kayitaaji mum nan ɗo. Mbele mi hokkete kayitaaji ɗi walla alaa, naworan ka, walla mi accan ɗo haa ngara? O wi alaa, accu ɗo kayitaaji ɗi, hokkam kaalis o. O jaggi kaalis o kanko suka gorko o. O yehi, Allah waɗi, o ndaari passeport o dañi, o ndaari visa o dañi, o ɗanni leyɗe caggal. Caggal leyɗe woni leyɗe tuubakooɓe. Allah udditi mo toon ngalu, ngalu kawningu. Jawdi makko ndi ene jibinira wonde no gilɗi jibinirta ni. Ko jeeyannooɗo werlaaji walla mbiyen otooji, haa e motooji e hono mum e hono mum jamɗe. O dañi ngalu kawningu. O mahi to caggal makko ga, woni to ummi ga, o mahi ga galle. Galle o ko galle mawɗo jaajɗo, jooɗɗo. O resi debbo. Toon to woni to, o resi toon debbo. O dañi e mum toon sukaaɓe tato, ɓiɓɓe worɓe. O dañi makko toon ɓiɓɓe worɓe tato. Allah waɗi ene wondi e ɓinngel dewel gootel. O mahi ga galle, o waɗi ga gese, o ilna heen ndiyam, alaa ko o dañaani. O siftoraani noon alyatim o ɓiyiiko o, woni ɓiy mawniiko. O siftoraani kadi debbo mawniiko o. Omo e neema e dow neema, mbelamma e dow mbelamma. Omo yaha omo arta, ɓeen ene tina, kono o yettotaako ɗumen. Haa waɗi sahaa gooto, joom suudu makko e sukaaɓe makko ɓe mbii, "Baaba, ngol ɗo de, so a fayi yaade Afrik, en njaadat." Nii woni o ari, o arde e joom suudu makko e sukaaɓe makko. Debbo mawniiko o wii ɓiyum, "Waɗ feere njahaa to baamma, kaalanaa ɗum, mbaynoɗaa mo. Ñaagoɗaa mo yo wood ko tottu ma, so tottaani ma kam, a anndi o tottataa ma, mbiyaa mo wonde aɗa ñaagii mo e nder boowe ɗiɗi ɗe baamma acci ɗe, aɗa yeeya heen hay so boowal gootal woni nguurden." Ɓiɗɗo yahan gollinoo, mawni seeɗa, dañi hedde duuɓi 18 walla 19 ni e huunde. Gollinooɓe ñaama. So ɓe ñaami loocol mburu hannde, so ɓe keɓi ɗum subaka, heen ɓe kasitto, heen ɓe ngotto, heen ɓe kirto, kanko alyatim o e yummum. Ɓiɗɗo yehi salminoyde baabiraaɗo o, baabiraaɗo o riiwi mo no bileejo riiwirta sukuña ni. Wii mo, "Caggal hannde woto mi yiite ɗo. Aan kuɗaaɗo jaasɗo jeliiɗo o." O ɓoori mo e denndaangal wutte moƴƴaagu. O ñiŋi mo, o feli mo, o yenni mo, o huɗi mo, o riddi mo, o watti heen. Ɓiɗɗo yalti galle ne woya, alyatim. O arti o haalani yumma makko, yumma makko wii mo wonde jabru Allah. Allah kala ko jolaa ko ɗum woni ko waɗata. Yummiraaɗo o dakki juuɗe, o ñaagi Allah subhanahu wa taala tedduɗo tawɗo, Joomiraaɗo subhanahu wa taala tedduɗo tawɗo mo ŋoŋaani saka ŋofƴo o. Yo barkinan mo ɓiyiiko. Yo artir jawdi ɓiyiiko e junngo mum. Ɓiɗɗo tampi, ɓiɗɗo naji. Ɓe nguuri nguurndam cattuɗam, ɓe nguuri nguurndam bonɗam. Ko Allah ɓuri anndude, arsuku so dow woni, yo Allah jippinan ɓe. So tawi ko les leydi woni, yo Allah ittan ɓe, yo Allah yaltinan ɓe. So ne woɗɗi, yo Allah ɓattinan ɓe. So ne ɓatti, yo Allah hokku ɓe. So totti ɓe on arsuku, yo barkinan ɓe. So ne famɗi, yo hebbin. So ne heewi, yo barkin. O duwi, o ñaagi Allah subhanahu wa taala tedduɗo tawɗo yaajeende. Yo Allah waylu ngonka maɓɓe no ɓe ngoniri ni. Ɓe tampi. E hoddirooji Allah, baabiraaɗo o ummiima e wuro teeru he, ene fayi wuro muɗum ɗo jibinanoo ɗo. Ene e oto mum, kam e joom suudu mum, e sukaaɓe mum tato worɓe e ɓiyum debbo. Aɓe mbeltii, kattuni mbelemma, sabu so ɓe njettiima toon, eɓe nganndi jaɓɓungal manngal ngal ɓe njaɓɓetee toon. Sabu o waɗi toon satuuji, o waɗi toon gese, yimɓe ne liggoo ene ñaama heen, kono ɓiɗɗo o jaɓaani liggoo heen. Allah waɗi noon to ɓe ndogata ɗo, ndekete ɓe ngarii haa e haylitorde laawol. Oto mawɗo ene ara, woni werla mawɗo ene ara. Omo ardi doole, oto ne ardi doole, ndak o feɗodiri e oto mawɗo o. Oto goɗɗo kadi ne caggal wonno, on kadi ari ferimo. Kanko gorko o e joom suudu makko e sukaaɓe makko ɓe nayo fof, ɓe maayi ɗon laawol gotol. Nden ɓe maayi. Ɓe mbirama ɓe gasi. Ɓe ngala bandiraɗo caggal wonde Alyatim o. Ɓe ngala jiidiɗo caggal Alyatim o. Hay hunde o ala. O jogino ko ɓeɗo sukaaɓe tato, diwi ɗum ko oɗo Alyatim o nawno jawdi babu. Bandiraɓe tedduɓe, laamu ala no watta. Sariya ala no watta. So wona artiri geɗe fof e jungo Alyatim. Bandiraɓe tedduɓe, Alyatim wonti galo. Jawdi bamum arti e jungo mum. Nde wonno bamum wonno tan koye gollande ɗum andano. Ko ɗum waɗi bandiraɓe tedduɓe, bawɗo fof yo hul hakke. Reeno hakke, tengti e Alyatim e baaye. Sa nani Alyatim noon komo yimum bamum wuurani, mayɗo gila ene famdi. Gila ɓiɗɗo ene famdi. Baaye woni mo yummum maayi gila ene famdi. E hono moni hono mum. Ndiyanoɗa hakke Alyatim, ndiyanoɗa hakke baaye, ndiyanoɗa hakke koddigal. Rento hakke kala gondiɗo. Nde wonno hakke fadata lakara. Ay nde hoddiro arata nde taw talkuru, taw bindi talkuru ndu bindama njoori. Woni nde hoddiro arata taw bindi ɗin bindama njoori banda. Wata sikku, o oɗo tolni yehiɗo, won tolninoɗo ɗon woppaka. Kala neɗɗo tolni yehi, won tolninoɗo ɗon woppa. Kala neɗɗo tolni acca, won tolni ɗon kadi yehi. Ndekete bandiraɓe tedduɓe, jiɗɗen wiide ko dañɓe njoyo e nder wuro, so ɓe mbelama e mbawi alɗinde wuro fof. So yimɓe jiɗodiri, mballodiri, jokkodiri, jurmodiri, jarlodiri, jaafodiri, gaño wawa dañde mosol ɗo rewi hakkude muɗumen ngam wonde bonnude ɗumen. Bandiraɓe tedduɓe, mboɗo yetta on, onon kala e kuuɓal, ha e wawtugo wango walla ha e saaha goɗɗo, ma en ngare mbaadi hono ɗeɗo geɗe to banggue jewte meɗen. Ɗum noon wonɓe to YouTube, wonɓe to TikTok, wonɓe to Facebook, e kala nokkuɗo mbawɗon tawede, kettoɗe jewte moɗon. So jomiraɗo newni, ma en puɗɗoy hen yoga e jewte. So jomiraɗo newni, mbawen ɗum jokkude. Ko musidɗo moon Badji Mamadou Mamadou Ba, on jarama. Ha wawtugo wongo.